weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to momori jimɓe deeji seebo jaali guela selenga kon waktu yoni hato sincu deɓe kuule e nder galle ɗahiru dembele eko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal ɗereji ɓen hujjiyankoɓe ousmane sonko ɗi joƴƴino toon to tribunal Ziguinchor subaka hande o hakkillaji kala ketti to tribunal to beele ma o jeeyoy e ƴamoɓe lefol laamu walla ala ko wawi wonde kala hakkillaji ne ketti hen to leydi Mauritanie bato jaagoɗo juɓɓinoɗo hecciyanke o hoorejo leydi ndi arte projet ji kewɗi kuccam golle hitande fande ma en kettoye hen musidɗo men Alhassana Oumar Mbodj to leydi Mali koninkoɓe leydi Mali ɓe hinde fama plateforme moɓe inniri batfora oɗo sahane tafi lappola gam heɓoyde ka ministre mo loni taweteɗo a tokkidala to leydi Guinée Conakry dumbirdu ndu Conakry hentere wotere kene tolno e yimɓe nayo sokkaɓe toon mbasi pittali men haɗo hen gouvernement leydi ndi hollitani holko jeeya sababu wasdeɓe pittali mabɓe kabruji men manawen ha to Burkina Faso ma jaa to Côte d'Ivoire Libéria Niger Burundi hato Gabon kame joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴiƴam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haa ko iwru ko tokkoridi nooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wocca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tonggode gorel te walla ni site gorel te janggana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet a tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tonggode gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuurandirede Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto sehil baabi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niassa mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe naasaane sappo e ɗiɗi yarkomaa hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullahi Saar to karallagal weltare TV ha mbawon larde nato mon ɓosoje to lowre mon YouTube
ko musidɗo mona Saydou Abouba Diaynde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe yewtere mum buuɗaliru mende e ballal musidɗo mon Sar Abdullahi Saar ne wondi kadi e musidɗo mon Ali Abouba Saydou Abouba kame ceerno Haali Abdoulaye Sy e yaadiɓe Diaynde Weltare kala ceerno Haali Abdoulahi Sy ene tintinira dendagal bandiraɓe kala e dow inde ceerno Racine Dieng ɓi ceerno Abdoul Aziz Dieng to Sadela ziyara gowɗo waɗede kala hitande saaha o so tawi ɓattima oɗo hen ziyara hikka noon o waɗete ko ñande 14 nduɗo hen lewru woni tan aset paduɗo hen o to Le Havre so jomiraɗo haaji ɗum noon e bisma hen ceerno Khalid Abdoulaye Sy kame dendagal sernaɓe dendagal bandiraɓe julɓe taweteɓe nder leydi France ha e Europe kala ɗo mbawi wonde ha tenti noon taweteɓe to Le Havre kala nde mbawata tawtorede oɗo hen ziyara gowɗo waɗane ɗum ceerno Abdoulaziz Dieng mo Sadela taw kadi waɗantamo ziyara o ko ɓi ko biteɗo ceerno Racine Dieng taw kadi yettinɗo hen oɗo hen ɓata koye dow teddungal ceerno Khalidou Abdoulahi Sy goto dillo e buɗalire mede taw koye tarihaji annabaɓe ɗum noon e tijja hen dendagal bandiraɓe kala nde mbawata notade ɗo hen ziyara payodinɗo baɗowo ñande 14 aset ɓawo janggo so jomiraɗo haaji gartaten koye kumpital men to leydi Sénégal ñande aljuma jewtuɗo hen o hooreji leydi Sénégal firtino gouvernement Amadou Ba ha laaɓi o toɗɗiti Amadou Ba hoorejo jagorɗo gendi leydi Sénégal hanki o noon kikiɗe alarba sanga 19h fayenma 20h ko nden kanko Ahmad Ba o yalti e Diaynde leydi Sénégal ngam hollide doggol wonande ɗen jagorɗe toɗɗade jogorde kaya umminde golle e nder gendi ndi leydi Sénégal ɗen jagorɗe noon kanko Ahmad Ba hoore jagorɗo gendi leydi Sénégal ene wondi kadi oɗo hen ceerno Yuma walla mbiyen Oumar Yuma oɗo saha kam woni jagorɗo ko fate banggue force armée leydi ndi jagorɗo konu gendi leydi ndi Aissata Tall Sall gonnoɗo jagorɗo affaire étrangère kañum woni hande o jagorɗo ñawoje gendi leydi ndi siftinde moon kanko Oumar Yum wonno gardinoɗo groupe parlementaire mo yeewi askan wi toon to sursarɗeji de leydi Sénégal oɗo saha o naati e gouvernement mo leydi Sénégal Ismaïla Madior Fall tambinoɗo ñawoje gendi leydi ndi oɗo saha wontoyi jagorɗo affaire étrangère wonande Antoine Diome tambinoɗo wonande jagorgal gueɗe nder leydi kame jacingol laamu wonti jagorɗo pétrole oɗo saha mo gonɗen wonande Mamadou Moustapha Ba hedditima e poste mum ɗo finance ɗo Sidiki Kaba maître Sidiki Kaba gonnoɗo jagorɗo konu gendi leydi ndi oɗo saha wontoyi jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu Mansour Faye jagorɗo Yangara Boliles heddima ɗo wonnoɗo Samba Dioben Ka wonti jagorɗo ndema leydi ndi o lomti ko Ali Ngoy Ndiaye mo ganduɗa gacciɗo poste mum ngam wonde candidat wonande sumgoji payaɗi ɗi payaɗi ɗi so jomiraɗo haaji wonande doggol taw kadi ganduɗa ko ɓen jagorɗe taƴaɗe maɓe gonoya kene foto wonde jagorɗe jeeɗiɗi keese woni nattude gouvernement o hen goto ko debbo taw koye hesɓeɓe on gouvernement woni gouvernement tafaɗo hanki o taw kadi ko jagorɗe ganduɗa jogorɗe ummanade golle 39 jagorɗo taw kadi ko tijjaɓe walla mbiyen ko darnaɓe hanki gam huccande golle gendi leydi Sénégal ne hen noon Daouda Dia mo ganduɗa ko sarɗiyanke wonno Oumar Yuma kañumne ko sarɗiyanke wonno Theresa Faye oɗo saha natti hen Lati Dioba kañumne natti hen ɓeɗo kala natti Lati Dioba ɗo hen woni jagorɗo coftal ɓalli gendi leydi Sénégal Daouda Dia woni jagorɗo élevage to banggue gaynaka Modou Dia Fada woni jagorɗo collectivité territorial mo leydi Sénégal koni hen laamu ngu fecciri ɗum ma en gartoy hen ha ɓuuren laɓɓitinade hen ko yaaji so jomiraɗo haaji keddotoɗen koye leydi ndi Sénégal jeheten ko ha toon to Ziguinchor to wuro Ziguinchor hande hewɓe jalti gam yaade to tribunal mo Ziguinchor ngal tribunal ngal ganduɗa huufi ɗum ko biyeteɗo
saba bisdongo biredo saba si faya taw nganda kan woni horejo tribunal mo Ziguinchor gilatan mars 2023 caggal ardademo tribunal mo kungel oɗo saha wo tawete ko toon to Ziguinchor kanko jogori tambade ɗiɗo hen dossier ngam ñawde beele Sonko ma jeye e ƴamoyoɓe parrainage beele hebanade sumgoji gendi leydi ndi walla ala ɗo kalaten ala kala ko keɓɗenen ko laaɓi so wona tan tribunal ngal ne heewi yimɓe kono jaydiyankoɓe kaɗama nadde toon téléphone ngaji tettama woni hen ni yaltinaɓe caggal nde ɓittodiral fuɗɗino wadde toon kono kadi to banggue nden ka ekkisala ɓeydama toon no feewi ko wona ɗum ko faala Fleur ɓurɗo andirede ndeyi Fatou Fall ɓurɗo andirede faala Fleur ko suka debbo gonɗo e réseaux sociaux jaltinoɗo konngol noddunoɗo seppoji e dillere nangganoɗo e fitinaji bannoɗi Sonko guila nden koye kaso wonno hande darima yeeso tribunal de Dakar ari kene ɓorni robbo ɓalejo kono noon darde makko fewani président tribunal o holliti beele omo wawi darade gam jokkude procès makko holliti eyyi ene sawdimo jeeɗiɗo taw ko avocat ji makko en keɓani hen taw ko laaɓi so tawi o yalti walla ala o hedditi ko toon to kaso yeewi askan wi hanki batu mabɓe Cheikh Tidiane Youm oɗo saha woni gardiɗo diɗɗal yeewi askan wi o lomti ko Habib Sy mo ganduɗa kam wonno gardinoɗo wonande diɗɗal yeewi askan wi to Matam préfet de Matam dartini kala ko fate banggue championnat mo ganduɗa ko navetana ko fate futkoyngel ɗum noon ko caggal teskede fitinaji baɗɗi taw kadi koyngel kawguel FC Kawral mo nawela jammel Madina Gounass ngam wonande irɗude no feewi ko fate banggue hulede fitinaji wo yowi ɗum ha diwa oɗo saha mo gonɗen ala kala happu dokkiraɗo wonande oɗon navetana ma waw jokkude walla ala candidature wonande Cheikh Agibou Soumaré holliti Cheikh Agibou Soumaré holliti ko candidat 2024 sumgoji tijjani hitande fanade wo holliti oɗo saha connexion makko ne ɓuuri ɓattade sukaɓe ngam andude ko sukaɓe goni janggo laana ndiyama jolnunoka migrant clandestine iwnoka to Kayyar ɗum wonno ko ñande nogas e jeeɗiɗi lewru mayde ɗo hen ndu ne wonno e nder makka capanɗe jeeɗiɗi neɗɗo hen capantato e jeegom majji ha ɗo jiyaka pittali mumen keddima e ɗeɗo hen maaje ko nogas e nayo tan jetti to nokku moɓe mbiyata El Hiro no ɓe tawi to hôpital El Hiro e juuɗe ɓen safroɓe Espagne naɓe ko wala ɗum ko kene tolno capantato e jeegomo neɗɗo keddima e ɗeɗon maaje kono kadi hewɓe yettiɓe hen nogas e nayo goni koye caɗele mawɗe no fewi to banggue ñabboji ko ɗum jeeyi sababu ɓe goni koye safrade ɓe giwno koto Kayyar mo Sénégal ene tawi nder région mo Thiès ɓe paano ko toon to maaje kaɗɗe ɗe leyɗele Europe bis tata ligne mo 65 jananoɗo to Yarakh ha Duppa sanga futuro ɗum wonno koye fitinaji bannoɗe Sonkoɗi joyoɓo on tumanoɗo e ngal ɗon baɗal cocktail molotov weddino e nder oɗon bis wiyama teb tawtoyi nayo heddiɓe oɗo sa kamɓe kala ɓe goni koye nanguede caggal kayde waasi hen yimɓe ɗiɗo suka debbo mo duuɓi nogas e goho ene wonde suka debbo mo duuɓi jeeɗiɗi ɓen ɗiɗo mbasno hen pittali mumen Pikine hoyi 10 élève goto janoɗo windi to yaade ñande altine nde biyeteɗo Aissata Diallo mo duuɓi 15 kino hande balɗe tati yiyaka jinnaɓe mum na larta ɗum guila jeenaya duɗo hen lewru ha ɗo andaka ɗo woni jeheten ko toon to Madina Gounass taw yin toon musidɗo men Amadou Samba Lo wuro Darou Sarifaɓe ko wuro hemgo gotal e duɗe ɗe heewi wallude ɗum Alhaji Abdoulaye Walel Ndiaye ma en ketto hen musidɗo men Amadou Samba Lo assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Sar Abdullahi Saar mi salminima kadi mi juurimama no feewi mi salmini ɗengal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓuɓɓe fulɓe andudinoma habaruji men ɗo e nder wonantetongo Madina Gounass Sar Abdullahi Saar Alhaji Abdoulaye Walel Ndiaye ko goto e ɓesguro ngo joguiɗo ngaalu wadde noon on waɗi financé fodde duuɗe 10 ɗo e nder wuttude Madina Gounass taw noon ko janggoje e jangguinoje ɗemngal nenwal pulaar e on saaha noon ɗen duuɗe kanje kala kanko waɗi financé gueto kayeji
ha e bikuji ha e bertantere ha kadi eko janginirte defte muɗum e kala almudo heeɓi defte mum ɗiɗi kala almudo heeɓi fodde kayeji jeegom fodde ujunere fawde almudo ɗum rewi noon ɗon ɗo wuro men Darou Sarifaɗo ko siñcane sectraji ɗi en segaraji no sewi ɗo siicino ɗum gila ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe joyyi hedde kiloji nogas e joyi hakkude ɓe Madina Gounass kamɓe kadi mbaɗi ɗaɓɓade wonde eɓe jiɗɗi en duɗe yetto toon e ngo wuro Darou Sarifaɓe e ñalawma hanki o Abdullahi Saar délégation timmude e numéro e gaddugol on mo ganduɗa kañum addi gomo jangde Madina Gounass kono Alaji Amadou Tidiani Kassé kamɓe kala délégation fodde men sappo walla jeenayo mbawi yaade toon addandeɓe kamɓen kadi allol mabɓe ɗin kayeji e ɓen defte e ɗin bigguji e ɗin bertanteje woni leecce ɗo almuɓe ma wat joɗade gam janggude ta fode koye ballal kaw Alaji Abdoulaye Walla Ndiaye o rewi ɗum hono Alaji Abdou Ndiaye ɓe mbawi yettade toon toon to Darou ɓe mbawi jaɓɓadeɓe e bismadeɓe kono kadi ɓe mbawi fuɗɗade kamɓe kadi golle jangde pulaar o ɗon ɗo wuro men Darou Sarifaɓe tawi ɗon mo ganduɗa ko ceerno Sarif Ahmad Tijani wawi jaɓɓadeɓe wawi kadi hollude weltarum e ngal ɗo ballal paydigal mantinigal e oɗo saaha on jangguino guiɗal ngal jeeya ko wuro Darou wiyete ko Ceen Siraji Diallo kamɓe kadi ɓe mbawi kadi jokkude golle e janggude e jangguinde defte diine ɗe caggal almudo janggi alkule kijjanɗe ha wawide tarango Sir Abdoulaye Saar mi salminima juurimama no feewi ko musidɗo Amadou Samba Lo ɗo to Madina Gounass fewde weltare TV weltare hulɓe andu uddine maɓɓe to Madina Gounass Amadou Samba Lo golle ma jooɗi PM wiye tan dande arte place mum no feewi caggal kayde mabɓe ngo nangunoma no feewi garten ko toon to Ziguinchor siftinde moon jayde moon ne aditi takkusana seeɗa ɗum jeeyi sababu noon en keɓani taw ko laaɓi ko fate banggue humpito to Ziguinchor kono ko wawi wonde kala ɗo henna ha caggal juulal takkusana so tawi en keeɓi hen ko laaɓi tan ma en garto hen gam haalande yimɓeɓe ko keewi to Ziguinchor no yaari kala ko fate banggue ɗereji Ousmane Sonko hujjiyanko makko joƴƴini toon gam wullitanademo beele o wawa jeeyede ɗiɗo henna sumgoji gam ƴeewoyde parrainage siftinde mon noon goomo yeewi askan wi kala ene tawe toon kame hewɓe yaadiɓe Ousmane Sonko e sukaɓe hewɓe yaadiɓe diɗɗal wonande Pastef pirtangal e nder genni ndi leydi Sénégal sen jeewi to leydi Sénégal Ziguinchor Ahmady Saga Kébé jeeyeten ko toon to mbatton juuroɗen mo ɓennen payen toon to Nouakchott tawen toon musidɗo men Alhassane Oumar Mbodja ma artan men e kabruji men gendi leydi Mauritanie Alhassane Oumar Mbodja assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sar Abdullahi Saar kabru mi ɓuttoji ɗo e nder leydi hono Mauritanie e ñalawma hande o nasande sappo e ɗiɗi lewru yorkoma ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati e jonde taw ko darande ono wadde jonde taw kadi ko jagotoɗe e ɗowngu Mouhamed Cheikh El Ghazouani gaddude hono leydi hono Mauritanie e yurnade wonɗen kadi koppareje boɗɗe kadi waɗede e hirande kono fande fodde kay capanɗe nayyi e jette taw ko milliard e kalis ugoya ma won capanɗe jeeɗiɗi e tati e nder temedere taw kadi ko fotti kono qimede e nder jonde joɗi noon ko ñande sappo taw ko lewru yorkoma no mbiruɗen ni gono wawi kadi kono ƴewde e ɗin taw kadi projet ji e ɓoode mum taw kadi ko ɗin loi ji de koppareje e poɗɗe waɗede e hirande kono aroore nde won ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi projet taw kadi ko dollal loi de finance woni PLF mo ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi ma waw kadi wono markude taw kadi ko nde ɗo hirande wattore kadi taw kadi ko hirande sakkitinde e manda oɗo joyeɓo mo gadduɗo ko leydi ndi Mauritanie Mouhamed Cheikh El Ghazouani ɓe mbawi kadi ƴewde won ɗiɗon projet ji kadi temtuɗi kadi gonnude kadi e wadde ha mbawa kadi timminde ɗum e taw kadi ko ɗin programme ji ɗin noddita ta adu dati e wawa kadi kono yawnude ɗum ha kadi e ɗoftade oɗo plan d' action mo ujunaji ɗiɗi e nogas e goho ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi taw kadi ko peeje ƴettade e wawde kay hono nawde ɗum ƴellidde ɗum ha kadi e wawde kadi nawnude ɗum no fewi woni oɗo ko mbiyata kono escape ko ɗum waɗi ɗiɗo projet ji taw kadi ko loi de finance pour hirande ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi wawi kadi yerodidde ha ɗin nen e ko natata e nder boñe ko hani e ɗin dépense ngaji ɗi ma woni hedde temedere e jeetati taw ko milliard temedere e nogas e jeenayyi million temedde jeetati e capanɗe joyyi e goho taw ko ujunere e temedde jeeɗiɗi e capanɗe tati so tawi ɗum noon ko a yerodi ɗum e hirande ndema
gonɗe nde ma won temedere e jeegom milliard temedere capanɗe jeegom e goho million temedde ɗiɗi e nogas e goho million temedere e capanɗe joyyi taw ko oɗo loi de finance taw koye ujunaji ɗiɗi e nogas e tati ɗum noon ma won goho piccal taw ko jeeɗiɗi e nder temedere ko fate noon e kalis poitere hono budget taw ko kuftodinɗo taw ko hirande ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi ma waw kay abbade e ko ujunaji ɗiɗi e nogas e hirande ujunaji ɗiɗi nogas tati ɓe mbawa hono yettade fodde kay milliard uji hono jeegom temedde ɗiɗi e jeenayyi million temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e tati ujunere e capanɗe jeetati ma won goho piccal nayyi e nder temedere taw ko pibɓo ko bayyina ko e walla goho piccal jeetati taw kadi ko pibɓo taw kadi ko fatte e caggal taw kadi ko oɓirɗe ɗe sa yorodiri ɗum noon ha wonata ko ujunnaji wonata ko million ngaji milliard uji sappo temedde jeetati e capannayyi e goho million e temedde ɗiɗi e capanɗe jeetati e tati ujunere temedde jeetati e capanɗe jeenayyi wono o guiya e hirande nde gonɗe nde ujunaji ɗiɗi e nogas e tati ma won kadi ma won yondir e ɗiɗi piccal jeeɗiɗi e nder temedere taw ko pib taw ko tati piccal nayyi e nder temedere hani taw ko caggal oɓirɗe ɗe ɗum noon ɓe mbawi kadi wiide maɓe dundin hon doole mabɓe foof ɓe mbawa kadi ƴewde guilay ni e kalis naaro ko fate woni impôt ji ko hani e ɗin dépense uji e ɗum ɗo foof ma waw kono juuretade e gam wawde kadi ƴewde wadde oɗo politique taw kadi ko dépense e wawde kadi wadde ɗum ma yeehoy e capanɗe jeegom e nayyi piccal capanɗe jeetati e nayyi taw ko milliard uguiya e hirande nde gonɗen nde ma won capanɗe jeegom e nayyi piccal capanɗe jeeɗiɗi e goho taw ko milliard uguiya e hirande fande arde nde ɗum noon ma won capanɗe jeegom e goho e nder temedere e hirande nde gonɗen nde taw noon ko hirande fande arde ma won capanɗe joyyi e jeenayyi piccal jeetati e nder temedere taw ko budget e laamu ngu ko fati noon e gueɗe ɗon taw ko dépense uji ɗiɗi e taw kadi ko fatide won ɗini kadi projet ji e gueɗe kewɗe mbawi kono waɗede hen taw ko nande kono allocation taw ko des ressources e ɗiɗon taw ko ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi ma won kay capanɗe nayyi e tati piccal capannayyi ɗiɗi taw ko milliard kalis o ma won capanɗe jeeɗiɗi e tati e nder temedere taw ko ɗen koppereje e taw kadi ko gonɗe ɗum ma won capanɗe nayyi e goho piccal capanɗe joyyi ɗum taw ko milliard kalis men e hirande nde gonɗen nde ɗum noon ma mbaw kadi ko hebde ɗin impôt ji kadi so tawi woni ndewanama e hirande fande arde ma waw kadi ɓe mbawa dañde hen capanɗe jeegom e jeegom piccal ɓolum jeetati milliard uguiya ɗum noon sa yerodiri ɗum e hirande nde gonɗen nde wona ko capanɗe joyyi e jeetati piccal capanɗe jeetati e ɗiɗi taw ko milliard kalis men uguiya ko ɗum waɗi noon to o so tawi wonde ari guri ɗum ma won sappo e joyyi piccal ɗiɗi e nder temedere sappo e nayyi sappo e nayyi e nder temedere ɗum ɗo foof noon ko ma waw taw kadi ko ɗoftodirde hen ma won capanɗe jeegom e nayyi piccal jeetati e nder temedere ko fati e dendagal ko kalis dañaɗo e ko dañete ko e hirande fande arde ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi e ɗum noon sa yeddi ɗum hirande kadi ujunaji ɗiɗi e nogas tati wonata ko capanɗe jeegom e goho piccal taw kadi ko jeegom e nder temedere ɗum ɗo noon ko fati impôt ji ɗi noon ma mbaw kadi kono ɓeydude taw gaddi ko kalis mum ma waw kono ɓeydade fodde million ngaji nogas e ɗiɗi kalis e nder ɗo hirande e nde gonɗen nde e ɗum noon hirande fande arde ma won nogas e ɗiɗi piccal capanɗe tati e ɗiɗi taw ko milliard wona ko ɓeydi hen ko ma won kadi goho piccal joyyi e nder hono temedere ha hande ko ɗo e nder leydi hono o Mauritanie gonɗen hoorejo leydi ndi Mouhamed Cheikh El Ghazouani o joɗɗima e cukko gardiɗo commission taw ko Europe e wondude e jagorgal e Espagne ko yowiti e gueɗe nder leydi jagorgal jangde ardima noon hono neldugol hono ɗen defte e nder leydi hono Mauritanie hani e ɗen kioskaji ɗo defte ɗe hono jeeyete jagorgal leydi hono Mauritanie ko fewti e koppereje waɗi jillu mum taw ko bettere toon to joɗɗorde taw ko douane e ɗo e nder leydi hono Mauritanie ni hani e taw ko laamor ko ngoro ko fati noon e jagorgal ko fate kono finance hono jagorgal kono ndenka leydi kono Mauritanie kanko de wawi kanko ne gasnude taw kono jillu makko ngo wonno to banggue fodde balɗe tati to banggue funnague hono leydi ndi hani to banggue wongo funnague leydi ndi ɗum noon o wawi kono weltade hen no fewi taw noon o ɗoftodiri koye chef d' état major général des armées woni général de division Mokhtar hono Bel Chaban on tigui o yaaduno e toon to jillo wonde e jagorgal
wonde e général de brigade o biyeteɗo Ahmed Mohamoud Wulla Taya taw ko chef d'état major adjoint de la gendarmerie mo national o wawi noon wadde hen gueɗe kewɗe e nder nguɗo jillu darde ɓen wonɓe toon ɓe e fandare mawɗo leydi ndi Mohamed Cheikh El Ghazouani o wi noon ɓen unité ji gontoɗi e daari darde mum no fewi kanko noon kanko jagogal hono nder ka leydi kono Mauritanie Hannana Wulla Sidi o wawi hono ɓeydidene wellama makko e weytare makko e ɓen no dardi toon ni e wawde ɗumen kadi e wadde golle mumen mantinɗe e ƴettude kadi e doole mumen foof e wawde kadi e wadde kadi kono o yamira ni ɗum noon ko bellamo tigui wonanimo Fatimetou Mint Abdel Malik ko gardiɗo Nouakchott to sifodiri nan taw ko région ni to sifodiri nanodiral e wuuro taw ko Montpellier ko yoɓiti e heblude yimɓe e golle taw kadi ko ɓeydugol ndiyam hani e ɓamtugol taw kadi ko ndema ɗo e nder leydi kono Mauritanie. safrirde leydi Mauritanie ko fate e hôpital noddeteɗo hono cardiologie mbi mission taw ko oppitoɓe hono ɓerɗe wonande sukaɓe joguiɓe hen taw kadi ko caɗele ina potti hono arde toon to cardiologie ɓe erima noon jinnaɓe ɓen sukaɓe mumen nde jogo nde jogui ɗiɗo rafiji nde gaɗata ko tigui mbawa kadi kono yillade toon gam ƴettude kono safara ɓurɗo taw kadi ko garɗude no fewi e oɗo ɓen arɓe toon ɓen taw kadi ko hujjiyankoɓe on Mohamed Wul Abdoul Aziz men noon ardata kon leydi ndi koko nande Clédor Ly kañum ko hujjiyanke on garde men noon ardata kon leydi kañum e nando mum biyeteɗo Taleb Hayyade Wul Mohamed ɓe kamɓe de ɓe geddi ñaworde nde ɓe mbi noon ko neɗɗo mabɓe dey ɓe mbi wonde ko addi ɗum ko ene haɗa taw kadi ko hono fodde mum no fewi ɗum waɗi noon ɓe mbawi hono geddude nde ɗo ñawore ɗum noon ko ñande hono altine kono ɓennuɗo nde toon to kay haydi ñande 19 ha nogas e joyyi nduɗo lewru ndu goɗɗen ɗum ɗon ko ndu goɗɗen ndu kamɓe dey hono ene wayno taw kadi ko ɓen ɓen aɓe juɓɓino toon taw kadi ko opération ngaji e taw kadi ko guite tawa kadi haydara yoɓetake hen Sar Abdoulahi Sar ko ɗum ɗo won togguɗen e nder ɗo e nder leydi hono Mauritanie wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbocci mo neɗɗo gorko mo Sara Ndogo gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique weltare Ayawo TV. Alhassan Oumar Mbocca golle ma jooɗi peewi ha toon to gendi leydi Mauritanie ɗo cakkitirɗa toon to kay haydi e rango wonande ngo jagorɗo cellal ɓalli leydi ndi eri ko fate banggue safara batte toon ɗo yimɓe kala ɓurata wawde ɓattitade oɗon diwana sen giwi to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali couvre-feu woni kuulal hirtolelo e nder région mo Tombouctou e gawo kala ɓeydama ɗum noon ko ɓeydade tambade nden ka e kisala diwano ha diwano ɓuura wonde jaam e kisal gam teskede ko fate banggue jangoji e kala saaha ne teska e nder oɗon diwana to leydi Mali keddorena joni délégation taw kadi ganduɗa ko giwɗo toon to Burkina Faso taw kadi ko joomen martaba towɓe no fewi jillima to leydi Mali gam ɓeydade tekkinde jokkodiral hakkude Bamako kame Ouagadougou ngal jokkodiral noon ɗowi ɗum ko jagorɗo min mo leydi jagorɗo min mo leydi Burkina Faso jabbiɓe noon to leydi Mali Bamako ko jagorɗo min mo leydi Mali gam ɓeydude jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe l'armée Mali wonande fama kame plateforme wallidiɓeɓe taw koye diɗɗal ngal ɓe inniri batfora ɓe kolliti oɗo saaha ɓe tafi lappol ko fate banggue iwde camp 1 mo Kidal faade to camp MINUSMA mo Kidal wi porte-parole gouvernement leydi ndi joguiɗo konngol armée leydi ndi to leydi Mali keddotoɗen officier central mo Bamako ɓe nangui ñande 6
lewru octobre rewɓe ɗiɗo hen goto jeeya koto Guinée Conakry goɗɗo noon jeeya koto Nigéria ɓe nanga koto Bowal laaɗi diwoje ngal Modibo Keita seenu ɓe nanguira kene foto wonde kiloji sappo taw ko drogue kilo sappo drogue kiloji sappo drogue woni koɓe nanguira hen goto ko duuɓi nogas e joyyi yarata goɗɗo ko duuɓi capanɗe tati ɓe nanga koto Bowal laaɗi diwoje ngal Bamako ɓe giwi ko toon to Conakry ko wona ɗum ko jar koɓe nanguira ko ma wonay 250 million taw koye koppareje franc CFA Bamako Paris ɗum ko caggal nde Air France rokkiri yamirore ma fuɗɗito golle muɗum ñande 13 lewru octobre ɗum ko ñalawma janggo ɗum ko caggal nde ɓe jowi golle mabɓe gila tan jeeɗiɗi lewru août ko wona ɗum ko caggal nde ɓe kolliti ko janggo ɓe ƴettita ligne ya ngara hakkunde Bamako Paris Bamako la junte militaire mo leydi Mali holliti ɓayde kamɓe ɓe Paris ummitinde golle mabɓe laamu leydi Mali oɗo saha heɓaki deke firti ko kan laana janggo ka wawata fuɗɗade golle makka sengi wi to leydi Mali ma en duto ha ton to Sénégal en keeɓi télégramme joni ko ɓoyani ko faala Fulora darinoɗo yeeso ñawowo woni ndey Fatou Faala jafuɗon taw kadi ganduɗa ko on activiste gonɗo e réseaux sociaux kalannoɗo woni konngoli noddunoɗo seppoji e fitinaji ɗum ko caggal nde o dari e yeeso juge o ko faali banggue procureur ɗaɓɓirino yo dumbe duuɓi tati ko wona ɗum kono ñawore makko dirtinama ha nogas e jeegom lewru octobre ko nden o andata ma o yaltu walla ala ma o heddo e nder kaso ɗum woni kabaru mo keɓɗen joni télégramme e nder kabaruji meɗen sengi wi to leydi Mali paaɗen ko to leydi Guinée Conakry kaso dumbirdu ndu Conakry teskama tan kene foto wonde yontere wotere ɓen dumbaɓe nayo mbasi pittali mumen e nder dumbirdu ndu andaka noon ko jeeyi sababu kono kadi gouvernement leydi ndi haɗo hen ala kala communiqué moɓe gummini hen ko fate banggue oɗon fannu jinnaɓe hewɓe noon ɓe sukaɓe men taweteɗin kasoji oɗo saaha kolliti hen fayre mawde no feewi to Guinée Conakry keddotoɗen duuɓi 65 koɓe panno ɗamɗo hen kuɓɓamɓe kolliti weltare mabɓe mawde no feewi ɗum noon ko finoɓe to Mali centre noon tawete koye hakkude leydi Guinée ɓe kolliti ɓe keeɓi kuɓam 24 heures 24 ɗam ganduɗa hande so nangue muti pop koko yeyni taw koye ballal région mo OMVG taw ganduɗa koye fleuve maayo ngo Gambie rendi ɗum ko Guinée Conakry Guinée Bissau leydi Sénégal e Gambie ko ɓen ndendi on sembe ngam ballal wonande on région ɓe mbawi hebde ndiyam walla mbiyen ɓe mbawi hebde courant timmuɗo taw kadi en wawi huɓɓude 24/24 taw ala kala ko kuppi hen haydara sengi wi to leydi Guinée paɗen ko to leydi Gabon Sylvia Bongo Valentina joom suudu Ali Bongo Ondimba pollaɗo e lefol laamu 30 lewru août taw kadi follimo ko général tambinoɗo nden kay kisal makko woni général Olingui ɗum ko caggal noon ñande nogas e jeeɗiɗi lewru mayduɗo hen ndu kanko on Sylvia Bongo Ndimba waɗanoma e maison waɗanoma e résidence surveillé oɗo saaha noon weddama to kaso mo Libreville jamma hanki o waali jamma gadiɗo to kaso kanko on mo ganduɗa ko franco gabonaise joom suudu Ali Bongo gonnoɗo hoorejo leydi mo ganduɗa tuumaɗo ne dirtini kene tolno e 200 milliards ko pareje franc CFA ɗon ɗo ɓiɓɓe leydi goni e caɗele mawɗe taw holliti cogdi makko ko avocat makko sengi wi to leydi Gabon paren ko to Burkina Faso Wagadugu Moscou o sahani heɓo sifande mawde no feewi ɗum ko jagoɗo pétrole mo leydi Burkina Faso baɗɗo jillu mum toon to Moscou ɗum noon ko gila tan 1 gasata ko 13 ñalawma janggo octobre nden sifande ko mahde central nucléaire mawɗo no feewi taw kadi rokkawɗon projet wonande ko laamu leydi rokkawon projet ko société mo leydi Russie ko ɓen jogori tambade kuɓɓam gendi leydi Burkina Faso to Côte d'Ivoire Kanja Camara jagorɗo affaire étrangère leydi ndi kadi maire député mo Aboubo de saha mo gonen toɗɗama
woni gardiɗo suudu sena ɗum ko subaka hande o ɗum ko caggal capantato e tato ɓe Alhassane Dramani Ouattara toɗɗino omo mabɓe jeeya subaka hande o noon ko gembiɗo gam yidde wonde président du Sénat mo leydi Côte d'Ivoire subaka nde o gañima kanko e mo yaduno temedere capanɗe jeenayyi e goho taw kadi ganduɗa ko dande capanɗe jeenayyi e jeeɗiɗi dande woni ko foldi oyamo dande capanɗe jeenayyi e goho dande oɗo sala laatima debbo gadiɗo wonde président du Sénat mo leydi Côte d'Ivoire ko kanko Kanja Camara oɗo saaha laatiɗo debbo histoire e nder leydi Côte d'Ivoire to Côte d'Ivoire kedoɗen tirage ko fade ɓe CAN 2023 fuɗɗoto ko ɗo kaleten ha faynma pecci jamma woni 22h to Abidjan taw ko Port Bouye ko ɗon ɗum waɗata kikiɗe hande o noon yuɓɓinta nden welnere ɗo kalten woni wadde nden welnere ko ay kon nalanke mo leydi Sénégal kono kadi Sadio Mané mo leydi Sénégal ma tawtore oɗon tirage ngam wonande ɓen waɗɓe qualifié ko fate coupe d'Afrique ma goto kala ma andu mo jogori fotti toyde taw kadi koye ngal ɗon kawguel joguinguel wadde toon to leydi Côte d'Ivoire taw kadi koye mayiɗe nde hitande daroɗe hitande 2024 to Libéria sungoji bannoɗi ñande sappo cetal tambingal sungoji leydi woni NEC ɓe kolliti ɓe goni koye limore ɗo e sappo e joyyi nduɗo hen lewru ma jencude ndi yaltu kono no limore nde yaltiri oɗo saha candidat lundiyanke binoɗo Joseph oɗo saha fuɗɗima mosde gam jencudi no yaltirta ni omo daɗi no fewi to pucci dogata George Weah mo ganduɗa footballeur laaminoɗo leydi ndi to Niger la junte militaire rokkiri balɗe tati nde yaltata leydi mum ɓuuri yawde coordinatrice biteɗo Louis Obinna nde yaltata leydi mabɓe taw kadi on joɗani ko loni e nder leydi Niger ko wona ɗum ko noon ko waɗaɗo kuuɓal fedde gotago windere holliti ɗe gueɗe koɗe gueɗe ɗe kanano wadde haydara to Burundi gouverneur de la banque centrale mo Burundi kam itta e poste mum jeeyi sababu caggal hitande wotata nde o toɗɗa jeeyi sababu ittedemo ko tumedemo mbuñaari mawdi no feewi e golle ɗe o ardi ɗe to joolam jabeeri paɗena ko hakkunde Israila kame Palestine hanki o wonande Israila holliti bombi ñiɓirɗe ɗiɗi ɗe duumi jeune mo ɓuuri wonde taw ko Hezbollah holliti yoɓima pittali jonɗi no feewi waɗɗani keerola hakkunde leydi Liban kamene wondi e leydi Israila kono ɗum ko Israila holliti bonni bowe laaɗe ɗiɗi diwoje ɗe Syrie ngam tumede wonande won fewjannoɓe weddade recrutaji giwoji banggue on faade to banggue Israila kono ɗum ko Israila hoorejo jagorɗo leydi mum woni Netanyahu Benyamin Netanyahu toɗɗima hanki gouvernement mo ganduɗa ɗon ɗo noddi lundiyanke mawɗo mo huuli ko on tigui jogori foldemo nde ɓen gaddata juuɗe men ɓe tafa taw ko gouvernement celluɗo ɓooyowo taw ko gouvernement mo ɓe inniri gouvernement haare duumide gam huccandeɓe kaɓirɗe celluɗe haɓade leydi Palestine ha tenti noon Hamas kame fatta ha ɓe ganduɗa pelle jawɗe kay wadde jangoji mumen e ndera leydi Israila kono ɗum ko Israila bombi Gaza Hamas ɗum noon Hamas kene tolno e million ngaji ɗiɗi piccal tati finoɓe toon hewɓe oɗo saha goni koye dogde yaltude nokku mo ganduɗa ala courant ala ndiyam ala ñamde ten hôpitaux ji ɗi kala kewi dak hôpital uji ɗi ngala safara ɗo hewɓe gañi hewɓe hen mbasi pittali mumen Hamas jamma hanki o weddima rokketaji jonɗi no fewi faade leydi Israila holliti accirta noon to ene kadi ma darnu ñiɓirde muɗum ɗon ɗo fatta beele wawa wadde contrôle timmuɗo faade Hamas ardiɓe fedde gotago windere jonnani ɗum hay seeɗa kono ne kadi Pape François mo Vatican kamen wonde hewɓe kolliti ɗum latata ko hoorejo leydi Amérique holliti ene wonde Israila ko noon erima Israila ɗoftoto wonande lawol haare wala tan ɗo heeɓi kala bomba taw rewɓe sukaɓe kala pittali men ene keddo hen hoorejo leydi Turki woni Recep Tayyip Erdogan holliti fandare mum ko dogde koyɗe jaam beele otage ɓe Hamas nangi ɓe mbawa accitede e jaam kota e koreji mummena koolaɗo kuuɓala
mo leydi Amérique woni Anthony Blinken waɗi jillu mum hande o to Israila ma o joɗoɗo e hoorejo jagaɗo mo leydi Israila addimo to noon ko wallidde Israila ko yana ko waɗa ɗum ko holliti ma o joɗoɗo e Mahmoud Abbas taw ko hoorejo leydi Falasɗina musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henno wonno kabaruji garandi en kikiɗe hande oɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullahi Saar en ñaguima yaafo e puujoje hande ɗe aɗa keewi no feewi kecci ñala keftimalaki jaam yo jaam Allah a hiranena